Ramata Alpha Mama Sili o ɗo ko Amat Kebe neldowo namde e jaabuuji namdi mangal namdal heewɓe noon namdima mbimi e Amat Kebe goɗɗo e Ziguinchor an ɓe mbi minin fof min ndendi jidda minen min ganno jidda ko Makka an tusuɗo kalɗa mbiya jidda hedde liggi seyɗo jidda o hol mana muɗum eyyi holko addi jidda o nden jidda alano e jewteɗe e joni jidda naati holko waɗi ɗum e namdal umarade musidma Amat Kebe e dental hewɓe heɗɓe caggal namdi eyyi mbimi so Allah jaɓi mangal yetto ceerno ɓe mbi dartude jawtude ɓoyɗi jidda alano joni noon jidda naati hol mana jidda holko addi jidda eyyi ko wuuro ngo wiyete jidda kadi wuuro ngo a haalino inde mum joni noon mbiɗa ko jidda o ko neɗɗo o walla ko wuuro ngo walla ko diwan ceerno Amat Kebe Allah jarama adde gonɗi de ko yiide leeso addata gonɗi ko yiide leeso addata ñoore noon ko yiide ko famani mi jaabirmama hoore banda he e ko kalɗa ko joni kadi mi jabtoma adde wiide jidda ko weltaram ko nafsam ko aljannam ko ɓuralam wassalam. ceerno men ceerno Ramata Alpha Mama Sili ngal ɗo namdal de ha joni ko dental jama Allah dey ina waɗi ɓe hande to e nder Cameroun gaddugol Mamoudou Ndiaye e Ibrahima Souri Diallo ɓe mbi kamɓe dey jama mabɓe o ina waɗi caɗele alma mabɓe o wawa sendude za e dia eyyi wiya ko ijaja nasrullahi wiya ko innal jina jafaɗaɗi joni noon kamɓe ko noon ɓe goniri eɓe gondi e mam joni noon woodi oustas goto ari ɗon hande kam ustuji ko dawɓe koye maɗa ko dawɓe hande e jamaji won wiɓe oɗo so ardima on so juuli sellata kadi o wiyata ko walalla liina o wi ɗum fof kadi sellani kala dewɗo caggal makko ñawnowo faatiya sellani joni noon kamɓe de ɓe godde ɗeɗo caɗele no feewi e mabɓe o wi innal lijina o sellani ijaja o sellani walallani o sella kala dewɗo caggal makko yo andu ala julde kamɓe noon ɓe mbimo minen min ɓami rewde ma won joni duuɓi jeeɗi ko ɗo kadi min tawi o wi ɗum ɗo foof ɓe pilloto kala waktu nde ɓe juuli tisubare ɓe pawata hen tisubare nde ɓe juuli takusan ɓe pawa hen takkusan eyyi joni noon o waɗi feere almami o kam e hoore muɗum joñima omon ɗo ardi so ardima so habbiri eɓe moolo Allah eɓe watta ɗo jogoɗo namdal jeeto ɓiwal ceerno men ceerno Ramata waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Amat Kebe Allah jarama Ibrahima e namdiɓe wonɓe yawunde Cameroun ko ardi fof mi salmitimamaɓe no feewi kadi mbaɗa salminaɓe no feewi katude so tawi tan Allah no huuɗa oustage en ko o woni hoore o tawi tan oustage en woodi hen huuɗaɓe caggal dawdel Casamance ko o Allah jogori bonude kala dewɗo e makko e julde makko hende o julniɓe nde eɓe pirto nde on woni mo juulade dagaki kamɓe kanko o wawa fatiha kono bonnata juulu neɗɗo ko am daade ɓayla firo o no wonirno ni beele kanko o janggani o yiyani e defte hadis ɗo nelaɗo sallam yamiri kala jiɗɗo janngude Qur'ana no jipporini yo yato Abdullah ibn Mas'ud kala jiɗɗo janngude Qur'ana no jipporini yo yato Abdullah ibn Mas'ud beele o yiyani e riwayaji dendagal arabe sakkirɓe so tawi a rewi e almami janngowo qira'atu Abdullah ibn Mas'ud ya yaltu jama ka sellani yo sernu manaji ɗi Abdullah ibn Mas'ud qira'a muɗum kañum ko tafsir janguirta mi hokkuma misaluji ɗiɗi ganda ya ayyuha nabiyyu idha talaqtum munsa fa talliquhunna li iddatihinna
kanko waɗen fa talliquhunna li qubali iddatihinna buli o ala e qur'an al karim so lombi hen ɗum ɗo alay sago nden ɗo julde sellata ɓeeɗo noon lombani kaali ko mana o innele jiina one faamu e jaja one faamu ko kanko woni mo famotako walla daalina kay hayso walla luulina yimɓe fof ne paama walla daalina hatta ɗumen wiide amin ɗum ko goo hafizu ala salati wassalati lusta ala wa hiya salatul asri ɗum o lumbi e garama kanko en masud ɓe gonɗo sellata wona e qouran kono ma inna lejina e jaja an rasulullahi aha en sella foddema haariji ñawde hatta julde sellude gotel e gueɗɗe ɗi kanko almami o jaadɗo e makko mo nandi ɗemgal julde muɗum selli wata haɗi ɗum julde caggal makko an bawɗo o ɓaari goto moɗon fof farilla muɗum ko banggue fate muɗum ko farilla ene waɗi ɗum almami o e dewɗe caggal goto fof farilla ene waɗi ɗum kanko so janggani hoore makko farilla makko sellani an sellin farilla ma wona aɗa wawi kanko ustage mo Allah bonni o jogoɗo ustede o usto ha usto leyɓe kine muɗum o kanko fasiki kuɗaɗo o ko kanko woni bonnuɗo julde jarande yoɓe gartir o e almami soɓe jiiɗi jaam julɗeɗe ɓe julɗe fof ene selli ko kanko woni mo sellani mo jogorani sellinde hawma e hoto yomɗoto ko Allah yomnaki walla so wi nelle jiina oɗon gandi so wi jaja rasulullahi oɗon gandi so wi walla laalina oɗon gandi firgo walla mate arrahmani irrahim maliki yawmiddin ɓe mbi maliki yawmiddin ɓe mbi milki yawmiddin ɓe mbi mallaka yawmiddin fof ene woodi walla ko selli walla sellani ha yoɓe gaccu jabareɓe itti yoɓe ustage yoɓe goppu ɗum ko yayi soɓe jiiɗi jaam on woto addoɓe ko de muɗum mayde ko wassalam tija alpha mama sili oɗo de ko Kumba Ramata kanko Kumba Ramata de o yetata ko jaayi o woni de ko hande ko e nder nokku ko fuutanke kono noon o woni ko hande Italie o won toon joom galle makko o kamɓe de rewɓe ɓe eɓe gondi e caɗele ɓe kamɓe fof diɗɗal mabɓe nan toon ɓe inir ɗum dayira ceerno Ahmad Tidiani Alpha Mama Sili ɗum ɓe iniri ɗum ma won joni leppi jeegom eɓe piye eɓe ndinde eɓe mbaɗa soɓe garino haade mabɓe wadde mabɓe pawa ujuji ɗi taw ɓe keɗo ha para ɓe mbi kamɓe beele aljuma so yonti ma worɓe noddina juula ha para no worɓe mabɓe mbiɓe mbi ko ɗum woni Fuuta e fof juula ha para ha garta nde ɓe puɗɗo julde walla kamɓe so tawi noddinama tisuba tañande aljuma ɓe poti tan ko julde ɓe mbasa fadde worɓe ɓe kamɓe de ɓe mbi ɗum ɗo ene suggiɓe ɓe namdima toon almameɓe wonɓe toon ɓe mbi debbo koto yamirore rewata ma fada ha worɓe juula ha para nde juula kamɓe ɗo ɓe mbi joni ɓe mbi ceerno so tawi joni noddinama zawala beele ɗo ne sella ɓe juula wi sellata ma almami ara jooɗo ha hutbina ha haljita julna ha para worɓe ɓe garta walla ɓe nana assalamu aleykum nde puɗɗo julde ɓe mbi so neɗɗo maayi jafoɗami so neɗɗo maayi e nder hen nani noddinade jawal haade almami ari maayi juulani hollo ɗum ɗon o wi on yaadi koye waktu on namdetake on waktu saabu on ɗon wattu o fadi ko yamirore ɓe mbi kamɓe noon eɓe namdima ɗum kono dayiro o kam ɓe imirima ɓe kalatani kadi soɓe jooɗi sona e pawa ujuji soɓe dañi kesɗi ɓe pawa soɓe dañani eɓe mofta ujuji kewɗi nde ɓe puɗɗa fawde eɓen to Italie. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala barakatuhu an Kumba Ramata rahmatullahi mo mbiɗa o a waɗani inde wuuro mon ga e Fuuta yo Allah yoɓe an e dental maɗa an e julɓe foof weltaram noon e ko mbiɗon on niri kam dental ko aha yataw ko kalami ko ene nafa on yataw kadi ene hawre sharia yataw kadi on mbaɗani hen yeengo yataw kadi on mbaɗani hen seknorade julɓe hono moɗon en ɓaade jiiɗa ɗum kadi mi wandani e moɗon ɗum
so tawi ene nafa on oɗon naftoro yo Allah ɓeydu so tawi wonko wallata ono diine moɗon yo Allah ɓeydu so tawi noon ko sakonorade on bandiraɓe moɗon woɗɓe ko wayno yimɓe meɗen woɗɓe ɓe jiiɗa tijani en koɓe walla ko nandi hen ala mi yamirani ɗum yo Allah wallu on noon ayyama kala ceero mo mbawɗon heɗade hettade e muɗum kene nawra diine moɗon yeeso yo Allah nawra ɗum yeeso ko heddi ko noon seeɗa ɓe ko mbi on ko e julgol moɗon juma wonande gorko mo juma waɗɗi ɓaadi o ala ngantu walla hay sinno ko o ñawɗo ɓaadi ko mo ala ngantu yo accu ha almami silmina nde o juula daganaki mo julde ko adi e jama mo juulanno o taw on juulani wona noon no jamaji joɗɗe ni neɗɗo ummo tinggue juule a boppu bo ene fada ha joomum haram wona gonga neɗɗo ummo pikini ene juuloya boppu yo fata boppu juula e juula haram faami neɗɗo ummo kilmasar wi ene juuloya boppu yeeyo fadat haram waktu o yoɓe dottu soɓe gandi so tawi ko 2 heures pile juulete nde woni 2 heures et quart fof yoɓe juul soɓe jii joomum soɓe jiyani yoɓe juul ɓaade ɓe gandi kamɓe ɓe juuranno ko 2 heures pile yeehi ha woni 2 heures et quart ha 2 heures 30 yoɓe juul kamɓe rewɓe zawal moɓe mbi o wona noddinama zawal tan ɓe juuli ala yoɓe pando ha ɓe ganda jama o foti julde jama ene jooɗo juula haala seeɗa melleji mum gadde courage gadde naggam so paadi ha waɗa mumate so tawi joomum gorko muɗum ko peraɗo artani noon no mbatton so tawi ko jaggaɗo ñamade walla yi ñamalo muɗum jaggi ɗum ɓe jaadi police no mbatton gacce haala yassiru wala to assiru haysuma wona gananol ngol kam ko Allah tan andi jaadowo waktu mo yata e waktu so zawal noddinama neɗɗo maayi iko nden Allah ha zawal noddinama neɗɗo maayi ko Allah yamiri walla yeyi ko yamirode Allah kañum ɓuuri andude anniya makko omo wawi andude yamirode makko omo wawi andude miijonoɗo ɗo neɗɗo wasa julde maaya ene juula e waktu maaya gacce yimɓedeje onon rewɓe bisimilla moɗon e ngal ɗo namdal juule kala ne ñanono ɗon waktu yoni juule kala ne ñanono ɗon waktu yoni dente nane ga waktu ene yona yimɓe jooɗo ha waktu tisbar ƴeɓata ɗo Dakar ɗo tan yimɓe ne jooɗo tisbar ha takkusan ara yimɓe ne jooɗo futuro ha gueƴe gara yimɓe ne jooɗo gueƴe ha mbatta tindude fof koye waktu tan yahata sarɗi tan gande waktu o amma juma o wiya yo accu ha yimɓe garta ko mo waɗɗi ɗum yaade juma almami mo rewi o fota ha silmina ya tawde kan almami jotaw tan wi assalamu aleykum ene ñaago facture courant walla fi sabilillahi sirfaɓe gari ɗo a nani micro tan almami wi assalamu aleykum allahumma anta salam juul wassalam woto fata almami arta so almami rewi hôpital walla rewi nder wuro gacce ka wassalamu aleykum wa rahmatullahi so tawi waɗɓe belaka en kañumen toon walla ane dinam ɗiɗi jafoɗa ñoroɗa kadi ko ɗum ɗo woni ko newanno min jabade hen kala hen ko hawran joomum man fof marhaba kala hen kadi ko fewani yoɓe duttu mi refta ndewnomi eywa ɗum noon ɓe mbi ko yahata artata haalata won ko jiinomi tubtubuji he hen goto on haali ko diine l'islam ha gasi ko haali ko feere edda debbo